Salamu aleykum, salamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, weltaare kadi wonani en artude ɗo e fiilande on nde ɗo yewtere nde ngannduɗaa kañum woni Boowal Sport, yewtere coftal ɓalli nde cuɓiɗon, cuɓanɗon koye meɗen. Hannde kadi en ngarti e kattanɗe Joomiraaɗo ngam yettinande on walla fiilande on nden ɗon yewtere nde ngannduɗaa ko yewtere coftal ɓalli nde ngowɗen fiilde ɗo e Ayaw meɗen Pindi TV. Yewtere nde eɗen ngowno heen yaadude e kala e sahaa gorko mo timat, on woni El Hadj Abbas Sarr, notre doyen de la maison. El Hadj Abbas Sarr hannde noon woni ko e laawol, ko ɗum saabi o dañaani arde e yewtere nde. Kono noon yewtere nde hono no nde aadori ni tan, nde yahata gooto. Hannde noon eɗen njogii invité mo ngannduɗaa hoore makko ko invité surprise. On woni holi on? So tawi en kaali ma yimɓe tigi rigi paam, so tawi en ɗeɓi haalde kadi ma yimɓe tigi rigi paam. On woni o gorko mo ngannduɗaa o fettata ko toon to équipe mo ngannduɗaa hoore makko kañum woni équipe biyeteeɗo Dakar Sacré-Cœur, e on ɗon centre de formation ko toon woni ɗo woni gila 2020, gila 2022, ko e on ɗon centre mo ngannduɗaa ko toon o woni, omo heble tigi rigi. So tawi en kaali ɗon ma yimɓe paam tigi rigi on woni holi on. Kono noon e ala fala budda kaalen ha yimɓe ngannda hol gonɗo invité meɗen hannde. Hay sinno woni ko Ndiaye o yetta, kono de kam haɗani kam ko kanko woni invité meɗen, on woni Harouna Ndiaye. Harouna Ndiaye, gorko mo Horkodiéré, Gelleejo Birom. Harouna, jam Allah ñalle ma, ma bisimilla ma e yewtere men nde ngannduɗaa kañum woni yewtere Boowal Sport. Calmina ɓen ɓe ngannduɗaa kañum woni yeeɓiyankooɓe nden ɗo yewtere wiyetende Boowal Sport. Salminima, juurmaama Djiby. Si mi weltanmaama. Salminima hetto yeeɓooɓe Pindi TV fof. Donc mi salminima, mi juurima no feewi. Aussi aan mi salminima, mi juurmaama. Mi weltanmaama no feewi parce que a ɓooyi noddude mi ɗo heen, maanaam ko min tan togata ma souvent. Donc Allah waɗi hannde Allah hoddiri pour min ma en jodduɗo heen. Merci beaucoup, merci. Caggal nde jaɓɗa on ɗon invitation mo ngannduɗaa en ɓooyi ɗum rewde ma, hono no mbiruɗaa ni. Hannde noon toɓɓe meɗen ma en jewtid e makko, kanko Harouna Ndiaye, kanko woni holi on, holto rewi e holno waɗi hawo naati e on ɗon centre de formation mo ngannduɗaa kañum woni centre de formation biyeteeɗo Dakar Sacré-Cœur. Ko adii ɗum ɗon won centre uji goɗɗi ɗi o rewno, ɗum fof ma en ngartu heen, jewtiden makko no haanirta ni. Ko wona ɗum ko e nder yewtere nde ma en ngartu e première journée mo ngannduɗaa kañum woni Ligue 1 mo dewlaji Sénégal. Ko hono noon kadi on ɗon match mo ngannduɗaa waɗi on ɗon Coupe d'Afrique beach soccer hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie. On ɗon match ouverture ma en ngartu heen tigi rigi. Ko wona ɗum ko ma en njah toon to Russie, ngaren e Week-end des Lions. Ko adii ko eɗen njaha toon to Fouta e Gumbaru, ɗum koko yowiti e championnat ji baɗooji haa teŋti on ɗon final mo ngannduɗaa waɗino ñande aset nde toon to Kanel. Ma en ngartu heen no haanirta ni. Ko adii kala Harouna, caggal nde calmondirɗa e ɓen ɓe ngannduɗaa kañum ngoni yeeɓooɓe Ayaw Pindi TV, hamin njiɗi anndude hol gonɗo Harouna. D'ailleurs ko adii ɗum fof a rewino e on ɗon centre, a rewino e on ɗon ASC mo ngannduɗaa kañum woni biyeteeɗo ASC Zac Mbao. Ko adii kaɗa yaha toon to ASC mo on FC, on centre de formation mo ngannduɗaa biyeteeɗo Kemédine FC gonɗo toon to Golf. Ko adii kaɗa waɗa intégré on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni équipe wonta mbiyen ko adii kaɗa waɗa intégré on ɗon centre de formation mo ngannduɗaa kañum woni Dakar Sacré-Cœur. Harouna, mbele aɗa waawi artande en tan e parcours ma hakkunde Zac Mbao e Kemédine FC e toon to ngannduɗaa kañum woni Dakar Sacré-Cœur? Mi salminiima laawol konngol. Eyi, min 2019 gonnomi ko ASC Zac Mbao. Kono ko ASC Zac Mbao puɗɗoriɗa? Zac Mbao, ASC Zac Mbao. No ngarmi ɗo nde ko ASC Zac Mbao puɗɗorimi. Ngummotomi ko leegal amen ɗo, après 14 heures, 13, 14 heures, 15 heures, après mi yaha Zac Mbao. A ummi Fouta directement tan ngarɗa naatɗa e football o ɗo e Dakar, walla won bannge goɗɗo ndewɗa? No, eyi, no ngummi Fouta, min gila Fouta, minen wonno, minen Horkoyere naaɓe souvent ko football, amin nguuri football trop. Eyi, heddi noon ko jogiiɗo chance tan, malla jogiiɗo pellital, na waɗi intégré e centre uji ɗo en, malla waɗi intégré équipe aji ɗo en. Mais même toon, to ngonɗumi Fouta o, après jaŋde tan ko football. Donc mi ari ɗo, mbiɗa waɗa ɗum seeɗa seeɗa, aussi mbiɗa yiilo ɗum, mbiɗa yiilo pour waɗde intégré won certaines affaire uji. Donc haa woodi nawɗomi Zac Mbao, FC Zac Mbao, ASC Zac Mbao. Donc mi ummo ɗo, mi yaha Zac Mbao chaque jour entraînement, chaque jour entraînement. Après noon haa woni won certain moment, won testeji gotol baɗɗi côté Golf, woni mbiyatmami Kemédine FC. Après nawami toon, yo mi ar mi waɗ toon test, noddami mi ar mi waɗ toon test, jetti mbaɗmi intégré, mbaɗmi heen test. To mbaɗmi heen test ɗo, dans 2 semaines mi ari heen mbiɗa waɗa test, donc Allah waɗi ɓe jaggimi. Ɓe mbi donc mbiɗa waɗa intégré e nder centre he. Woni ngonmi ɗoon fin 2019, 2020 haa 2021 mbiɗa ɗum ɗoon nder centre he. E on ɗon centre, won joueur uji tawɗa ɗon, taw ko joueur uji mawɗi, e fettannooɓe haa teŋtini e fettooɓe e oɗo sahaa jooni, équipe nationale mo leydi Sénégal. Ko wayno so tawi en kaali, en mbaawi Abdallah Sima, illi on tawondirin toon to Kemedine FC? Ay, min tawondiri ɗon, min tawondiri ɗon e nder Mama Dabbo. Kanko Abdallah Sima o, min tawondiri ɗon e nder Mama Dabbo. Donc, hay ko wona kanko o, e woɓɓe woɓɓe wonɓe nanmi hannde no ɗo ko joueur international, Kemedine FC ɗo, ndewi ɗon. Ndewi ɗon. Aussi kadi wonɓe ɗo kadi e nder championnat Sénégal, fof Kemedine FC mbuɗandiri mumen, ɓen kadi ko Kemedine FC minen fof ngonno ɗon. Ko en Teungueth FC woni joueur gonɗo ɗon mbuɗandiri mumen. Ko Kemedine FC ko toon ngonno. E woɓɓe woɓɓe nan ɗo sous championnat hannde nder wuro he, minen fof ngonno Kemedine FC. Donc Abdoulaye Sima min kawri ɗon, min kawri Kemedine FC, ko neɗɗo mo ngannduɗaa, neɗɗo moƴƴo, baɗɗo calme. Donc hannde hamono joueur en Europe. Donc joueur international. Eɗen mbaawi wiide hannde kanko woni meilleur buteur Ligue des Champions. Ligue des Champions. Donc eɗen mbaɗa mo félicité no feewi, eɗen mbaɗa mo encouragé. Ko en moƴƴo. Donc caggal toon Kemedine FC, après ngummiɗaa toon, holno mbaɗiɗaa intégré e Dakar Sacré-Cœur? A ummi Kemedine FC directement walla ko Dakar Sacré-Cœur naaɓe e ngari toon tawma toon ittuma walla holno ɗum yaari? No minen wonno Kemedine FC centre o, aɗa waawi wiide o wona international comme no mbirta comme Dakar Sacré-Cœur. Mais ko centre mo ngannduɗaa jogiiɗo connaissance ɗo e Sénégal. Ko centre mo ngannduɗaa jogiiɗo connaissance kadi en extérieur. Parce que souvent, so tawi mama test ji o ngari, ko yimɓe ngummoto caggal leydi, ene ngara ɗo. So min mbaɗi ara, kewi waɗoyde test ko stade Malika, terrain de stade Malika to. To min kewi waɗoyde test souvent, to min mbaɗa test. Jooni so tawi noon waaji ɓe ngari, ɓe ngari ha men, ɓe kaalan minen haala Dakar Sacré-Cœur, souvent aussi e Jambar, ɗin affaire uji. Il faut njehon mbaɗon heen intégré, parce que ɗin ene jogii visibilité. Donc, so tawi aɗa nana ɗum kadi toujours, aussi kamɓe ƴettata, won maɓe ƴettat ni directement ɓe nawa ɗumen Europe, won maɓe ƴettat kadi ɓe mbaɗa ɗumen intégré e nder centre uji goɗɗi ɗi. Pour ɓe mbiya yo ndendan ɓe ɗo ɗiɗo joueur uji, ha certain moment maɓe ngaran ɗumen. Taw ko kamɓe ngaɗi ɗumen on, taw ko ummiiɓe extérieur ɓe, taw ko kamɓe naani ɓen e nder centre uji. Donc ko relation hakkunde maɓɓe e ɗiɗon club aji élite, ngannduɗaa ko wayno centre de formation Jambar walla centre de formation GFC, woni Génération Foot, haa ni e on ɗon centre mbiɗa mi, centre Dakar Sacré-Cœur. Nde naatɗa toon Dakar Sacré-Cœur, holno ɗum wayi? Mbele weeɓino intégration ma toon Dakar Sacré-Cœur? Non, weeɓaani, weeɓaani. Parce que ene waɗi difficile. Eyi, parce que ko ga ko affaire professionnalisme woni toon. Sa ari début ɗo, ene ɗefa jiiɓaade e bannge hakkille ma goo, parce que ko expérience uji maɓɓe ndokkata ma ɗi, so tawi a waɗaani adapté taw, ɗum tagi waɗa difficile. Entraînement ji mo pawte dow hoore ma ɗi. Donc so tawi a ƴettaani fit pour yiɗde waɗde, sa ɓuraani tinnaade tan a jiiɓoto. Sa ɓuraani tinnaade a jiiɓoto, sa ɓuraani tinnaade ni, mama mawɓe nokku ma o a wawa continuer entraînement o ni d'abord. Ko ndokkon won certain exercice uji entraînement. Ɗum cikkata ko oɗo yiɗi ko warde yimɓe. Mais donc to wona yiɗde leftude mo, ko yiɗde pour ha mbaɗa progresser, ha jettoɗa par exemple to puɗɗa yetta to. Donc ko ɗum woni ɗon. E caggal nde mbaɗa intégré on ɗon centre de formation mo ngannduɗaa kañum woni Dakar Sacré-Cœur, nde jettuɗa nde, mbele a yitti tan nanɗa e équipe élite o, walla yetti mbaɗa e équipe pro o directement, walla won bannge goɗɗo ɗo ndewɗa e catégorie ji ɗi, holɗo ndewɗa heen nde ngarɗa ɗo, hol petit catégorie mo ngannduɗaa on ngannduɗaa gadɗa waɗde intégré? Mbaɗa anndi e nder centre Dakar Sacré-Cœur, e nder amen, so tawi ha naare centre, ɓe njaɓata jooni won certaine équipe aji, won certaine goɗɗi. Souvent ɓe njiɗi ko ngonon e nder centre ɓe njiɗi ngonon. Ɗum tagi gila njaami ɗon haa hannde, par exemple, no pettorannomi nden Kemedine FC ni, mboɗo heɓa liberté, yaade mi fettoya match ji goɗɗi, yimɓe noddam, après mi yaha mi fettoya match ji goɗɗi. Mais so tawi a woni e nder centre souvent, so tawi a wujju njaaɗa, par exemple, sa paari kam ka gooto nokku mon, so taw a yaha, après ɓe mbaɗa, taw ɓe tinaani. Mais mama mo ngonmi heen o, ɗo min ngari ko genre cadet. Parce que nder amen min mbaɗa ko testeji. Min mbaɗa ko testeji. Ɓe ƴeewa meilleur uji ɗi fof, ɓe ndenndina ɗumen, ɓe mbaɗa ɗum équipe gooto. Yo min no min ngari ko genre cadet, noon mi irta, mi toon min ngoni. Après, ngonmi ɗon ko 3 semaines, ngonmi ɗon ko 3 semaines. Après, ɓe ƴettimi élite o, ɗum woni jamma élite o, mbattumi suudu élite o. Hay no ɓe ƴettimi élite o ni, min début mi anndiran comme non, parce que min mbaɗmi programme, ɓaade nganndi ko mais oɗo moment ko cadet ngonmi. Donc ma ko ɗo mbaɗmi saison fof. Ndeke so tawi a waɗi progressé, a waɗi prouvé, ɗon ɗo ɓe ƴettata ma, no ɓe ƴettirma ɓe nawma élite ni, noon kadi mbaɗirta prouvé élite, ɓe ƴettuma kadi ɓe nawma pro, malla mbaɗa ɗum prouvé, ɓe ƴettuma direct, ɓe nawma extérieur directement. E on ɗon centre, nde ngarɗa nde, holno ɓe nganndirta aan ka joueur o kaɓal, ar tan mbiya min comme défenseur, walla jeɗɗa tan mbiya min comme latéral, walla min komi gardien. Holno ɓe nganndirta aan ka joueur e capacité mo jogiɗa e terrain o, haa ɓe mbaawa waɗde ma intégré e on ɗon poste mo ngannduɗaa? So ngari ko nouveau ji, sa wi ɗum ɓe mbattama gum. Parce que aɗa anndi ɗo heewɓe njiɗi wonde attaquant ji. Malla heewɓe njiɗi wonde milieu terrain. So wiyama attaquant ji, a yiyan 100 neɗɗo suuta junngo muɗum. So wiyama milieu terrain, 100 neɗɗo suuta junngo muɗum. Mais so wiyama latéral, gooto gooto suuta junngo muɗum. Aɗa souvent yimɓe mbiya latéral ko poste ɗa. C'est ça le problème. So wiyama latéral, gooto gooto suuta junngo muɗum. Jaafoɗon kamɓe konngol ngol. Mais après, kamɓe, no ko affaire professionnalisme woni toon. Ɓe calculta o ni, so jetti mi dokka toon boloji, ɓe joué. Mbaɗa dokkon petit camp, mbaɗa joué petit camp, ɓe ndaara. So tawi noon oɗo aɗa anndi bal o, so jaggi bal tan, hamo waɗa won certain affaire, aɗa anndi oɗo hol poste makko. Oɗo holto mi rejouer terrain. Ok, ko ɗon woni tame o. Ɗo woni tame o, ɗo ɓe ceɗo toon onon fof holto poɗon ɗum ninde. Min mbiɗa ummoraade Cameroun FC, komi attaquant, komi attaquant pointe, mi yetto toon, waɗa défense axe. Mbaɗɗa défense central. Directement. Mais Allah walli min ngam no ngummi mi ron ƴettim de poste mbammi ga, ngummi ga o, ƴettim de kanko mbammi ga enseigné directement. Donc to ko formation de base o wonno toon, ko ɗum ngarɗa ga en aussi, tawɗa ga en aussi professionnalisme ari ɗum ɓe. Caggal nde ndewɗa toon to Cameroun FC, ngarɗa toon to ngannduɗaa hoore ma kañum woni Dakar Sacré-Cœur, holno jiiruɗa différence o entre centre uji ɗiɗi, différence o holno wayi walla woɗɗum? Différence o ene côté entraînement, ene wawi taw ene woɗɗodiri seeɗa. Ene woɗɗodiri seeɗa. Parce que ga wona coach goto, ga ko Cameroun FC, juste deux coach, trois coach. Mais ga aɗa yiya ɓe daro hakke six, sept, sept coach, taw onon fof mbaɗa ko suivre. Taw oɗon ɗo kon maximum 18 personnes, taw ɓe mbaɗa ko suivre. Hay sa yiɗi waɗde tricher won certaine gueɗe, c'est très difficile pour mbaɗa tricher. Aɗa wawi yaltude ɗo, aɗa wawi yaade entraînement, sa memi deux ballons, jalta coach wima yaha memɗa deux ballons. Aɗa wawi radde occasion. Ah bon? Directement, directement. An jiiɓuɗa normal, i coach mo waɗani ni, waɗa wima o hollum, o haalama direct. O yaltinanma note, o wima ko a waɗi tel, a waɗi tel, a waɗi tel. Ɗum tagi so tawi a waɗi he, a naati hen tan, hankadi andu yimɓe nen wonɓe caggal ma, ko an mbaɗa suivre. Aɗa yiya neɗɗo no jooɗi to, taw sika ari ko yebde taw anda. Coach aroɓe ɗon, ɓen so jettima jooɗo, gonta e terrain, wona ko dow. Ɓe jettima gonno ko dow, a tinta tan haɓe tello, match so gasi, malla entraînement gasi haɓe tello, ɓe joofma. An pour que sa naati terrain, a watta concentré, pour que sa naati terrain, a watta ni, a watta ni. Taw on sérieux, a yiyani mo nder terrain he. Donc so tawi aɗa yii ɗum souvent, donc so tawi a naati hen, donc il faut tinɗa hoore ma. Toon to centre mo Dakar Sacré-Cœur, mbele en waɗi sukaaɓe meɗen haalpulareeɓe wonɓe toon to centre o, waɗooɓe homno ko mbatta ko, mbele ɓen ne tawe toon, walla ko an tan gooto woni toon? Donc wona min tan gooto, ene waɗi sehlaaɓe min toon ko wayno Djiby Ba, jeyaa ko côté Agnam, minen ngondi toon. Wonde Ablaye, ene waɗi haalpulareeɓe, mais o heewaani haa ɓurti. Heewaani haa ɓurti, wonno enen jinnaaɓe ɓe ene manki yaarude bannge côté sport. E a fuɗɗoto waɗde sport souvent, ɓe cikkata ni waɗde sport, mais sport wona meccal. Ɓe cikkata ko fijirde. Ɓe cikkata ko fijirde. Te toon aɗa yiya yummiraaɗo, wimon certain yimɓe aroɓe toon, jinnaaɓe mumen, ngadda toon ɓiɓɓe mumen direct, mbaɗa ɗumen inscrire, mbaɗa ɗumen fof. Kala ko foti waɗeede fof mbaɗa heen haala A à Z. Ɗum tagi enen maɓɓe toon, en ngona gooto. Ko kamɓe ɓuri en heewde toon. En waɗi hay wonɓe toon ni, toon ngona Sénégalais ji. En waɗi Nigérien ji nan toon, en waɗi Ivoirien ji, en heewi yimɓe. Hay Mauritanie nan toon. Kañum en fof ngari. En heewi yimɓe, mais côté haalpulareeɓe, ene waɗi, mais ɓurtaani. Ene waɗi, mais ɓurtaani. Donc, aan nde ngarɗa toon to centre o, intégration ma e centre o, e hakkunde ma aussi e ɗin toon équipe aji, mbele a meeɗi noddeede e on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni équipe pro o, walla haa jooni aɗa fadi convocation ma e on ɗon équipe pro mo Dakar Sacré-Cœur? Ko goonga. Aɗa anndi chaque saison, a waɗan programme, saison so fuɗɗiima, oɗo saison, tellement no liggirmi saison ɓennuɗo o ni, saison garoowo, miijoɗa oɗo saison kay, o ɓennata, deux choses, ɓe noddanimi équipe pro, malla taw mi heɓani contrat en extérieur, taw mi heɓani contrat professionnel. Signina pro, njaha Europe. Parce que ko liggiɗa rawane ko, ko ɗum woni ko jiɗɗa waɗde hikka ko ɓuri ɗum. Donc ƴeewa heɓde ko ɓuri ko kemnoɗa ko. Donc minen ko amen, hamin jogii mille chance kadi jouer e équipe pro. Parce que sa woni élite, souvent so tawi haɓe kaalde amen kamɓe coach uji, ɓe mbiyata onon e pro o, paamen onon fof kon gootum. On goɗɗondirani. On goɗɗondirani. Kala baɗɗo effort, so tawi min keeɓi match difficile, min nganndi an so min nayi match aɗa wawi yaltinde min heen, ko an min ngittata, min nomata toon directement. Ko élite o woni réserve. Réserve. Mo ngannduɗaa walla mbiyen ni kañum woni Masia, walla mbiyen kañum woni Kasila. Pro 2. Kamɓe ɗum pro 1, wonde pro 2. Donc ko ɗum woni ko ɓe kalanta min souvent. Ɗum woni ko ɓe kalanta min. Wonno kadi so tawi kadi ɗo jooni no championnat Sénégal o fuɗɗori ni, so yeehi ha woɗɗi, ko amen ɓe mbaɗata préparé. So tawi ɓe jogui grand match, demi-finale uji, quart finale uji, ko minen e maɓɓe mbaɗata toon ngar mi ngara. D'ailleurs même sahaji so tawi waɗi blessure uji, wonde infirmerie o heewi e blessure uji, ɓe ganduɗa kañum woni pro, ɓe ngara ɓe mbaɗa puisé, walla ɓe ngara toon ɓe ƴooga toon o joueur uji ɗi ganduɗa ma mbaw sukkude ɗen ɗon jolde ɗe ganduɗa kañum en ngoni ɗeɓe cohli e ɗe potata sohlude e ko yowiti e lido. Donc e on ɗon équipe, donc aɗa faadi convocation ma, mais aussi aɗa waɗa rêvé, pourquoi pas un jour dañen ɗo contrat mo ganduɗa hoore ma ko Olympique Lyonnais, parce que Olympique Lyonnais ko partenaire équipe mo ganduɗa kañum woni Dakar Sacré-Cœur. Aha, parce que fof nini hen, ha. Fof nini hen, parce que aɗa ara tan comme on certain taw liggodiroɓe Lyon directement ngara toon, jeeɓa match ji amen, ɗum safti wadde. Comme Colo droit souvent ne ara toon, woɓɓe ngara toon, taw min souvent mboɗo yiya ɗumen e nder terrain o. E nder terrain woni programme Lyon, to souvent mboɗo yiyaɓe DCɗo souvent. Ɓe ngara toon, gaddo caméra ji mumen, joƴƴinan, so paari ɓe calmodira amen, mo fof ɓe namdo inde mum, ɓe mbinda. On sait jamais, so changement ari hen, ɓe presque jogui numéro, ƴettu numéro ma téléphone, ƴetti email ma, ƴetti inde ma fof. Donc en andi hande yeeɓima ɗo, aɗa wawi nodde tan, janggo pinnoɗa téléphone, an to gonɗa, ar tel jour tel, ni ko ni ko ni. Ko ɗum woni ko woni hen. Ɓen so ɓe ngari toon, oɗon ɓeyda softede moɗon, oɗon ɓeyda, ɓoɓe fof, oɗon petta ha ɓo, oɗon koyɗo, oɗon daara, oɗon mbiya, walla hakkillaji mon gonta e mabɓe ni, wonata koye terrain o. Sa yiɗi wadde prouvé normal, woto waɗ maɓɓe hakkillaji ma. Sa waɗi hakkille ma maɓɓe dow ɓe tan, hakkille ma o feccima, o feccoro. Eyyi, hankkadin a andan avant le match, haɓen ɗo, haɓen ɗo, haɓe gandaka min. Eyyi, ɗo joni ko wayno min e Djiby souvent, hande kaari en ngari ɗo de, hande kaari en nan ɗo de. Donc il faut hande waɗ prouvé, ka milieu terrain, hokkam balloji mbiɗa marqué, an ka milieu terrain, jaggu balloji ha tiiɗa, an ka attaque, sa yi balloji. Kadi min gonno toon ko ɗum, minen fof min jewta hen ɗiɗon affaire uji. Hay min jewta hen ɗiɗon affaire uji, gonga, mais wona hunde wemde, mais ko hunde liggetede ha heeɓo. Pourquoi a noddata e équipe aji Sénégal petit catégorie ji ɗi, mba équipe U17 nan ɗo, U20 nan ɗo, U23 nan ɗo? Pourquoi pas un jour min jiya un jeune foutanké mo ganduɗa ko ma won fierté, ma jiyaɗo e nder département de Kanel, nder falde Kanel, Horkoƴere najo wiyama waɗama convoqué en équipe nationale, pourquoi pas équipe nationale U17 nan ɗo, U20, U20 nan ɗo, U23 nan ɗo? A haali gonga, arande. Ha équipe nationale locale o ni? Parce que won moment, won moment, mai 2022, min ɗaminnomo ɗum ɗon. Ha déjà mbammi réussir normal. On entraînement, après gañimi, coach amen o, après wi Sagar, wi déjà on presque taw mi heeɓi désiré quoi. Mais déjà to on temps mi waɗino confirmé. Oɗo moment kam vraiment komi jogori wadde oɗon intégré e U19. E U19 o. E aussi, o won woɓɓe ɓe gandudirta, ene jiiɗi o nawdema hen, mais en tant que centre formation Dakar Sacré-Cœur gonɗa, jogota ko cuusal pour yidde nawde toon. Parce que so tawi keɓani autorisation, keɓani centre o. Autorisation, oto côté, donc jogota ko cuusal. Donc il faut rek ummo e nder inde Dakar Sacré-Cœur. Moment mbiyatmami 10 mai 2022 kam mbiɗa jogorno heɓde oɗon programme he, mais Allah waɗi hawre blessure oɗon. Mais ɗen bal aɗa wawno yiide men tan, mbiya, "Ii, jam oɗo de mbiɗen ɗum directement." Pourquoi pas, inchallah, ko fayi arde, Allah waɗa, parce que en jii équipe nationale U17 mo ganduɗa ene fonno Sénégal, ene fonno wadde jaɓɓade on ɗon tournoi, tournoi U17 mo ganduɗa ko foti wonde ɗo e Dakar, ɗo e lamorgo Sénégal, kam e Thiès, e équipe aji ɗiɗi walla équipe aji tati ɗi ganduɗa waɗama disqualifié, ko fraude d'âge ɗi ganduɗa ko ɗum woni ko ɓe mbaɗira, wayno Guinée, Sierra Leone, wondude e ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni Guinée Bissau, ɓen foof ɓe ganduɗa kañumen mbaɗama disqualifié ko yowiti on ɗon compétition, saabu ɗum on ɗon fraude d'âge. Harouna, ko ɗon ndeweten, naten e chapitre mo ganduɗa kañum woni championnat mo leydi Sénégal, club ma de cœur, on woni centre moɗon, Dakar Sacré-Cœur. A yii on ɗon no natiri e championnat mo leydi Sénégal e hitande hikka nde, caggal ngal ɗon pottal, on ɗon, ngun ɗon pool, kono on ɗon victoire, large victoire mo ganduɗa ɓe dañi ɗum contre ɓe mo ganduɗa AS Pikine. Beele a yeeɓi match o? Mi yeeɓi match o, mi yeeɓi match o, 4-1, mi yeeɓi match o aussi kadi ko weltare. Mi weltanii no feewi, parce que no mi naatiri e championnat he ni, ko hunde wonde show quoi. Hay ɗum min kaldi hen ni, wonno groupe aji WhatsApp, min fof min groupe aji WhatsApp e DC o. So min gonal koye haalde hen, donc hikka il faut wonen champion Sénégal. Wonen champion Sénégal. Oɗo victoire, jejjiren mo. Hankkadine ko yeeso tan. Mbaɗon focus. Mbaɗa ɗo focus tan hankkadine. Oɗo saison, on en top. Donc il faut mbaɗa prouver ha ɓuuri ko min mbaɗi AC Pikine ko. Champion sortant, ɓe ɓe ganduɗa kañum Teungueth FC, e kañum ne holliri hoore muɗum e entrée o hakkude mum ASC HLM. No jiiɗa ngal ɗon pottal, beele yiiɓe o match? Teungueth FC mbiɗa waɗi ɓe suivre, wonno mbiɗa jogui won certaine yimɓe men joueur équipe he. Minen gonno Kemidine FC, ɗo ɓe ƴettiɓe, après ɓe nayi ɓe Teungueth FC. Donc mbiɗa waɗa ɓe félicité, mbiɗa waɗa félicité parce que Teungueth FC ko équipe kadi mo ganduɗa, équipe porto, a poori, a poori no fewi. Donc hay mbawi fuɗɗa ɗo, Dakar Sacré-Cœur mbawi fuɗɗa ɗo, Teungueth FC ara kadi, ene woni ko classique uji en tout cas. Classique uji. Jaraaf mo Dakar, mo ganduɗa kañum nene waɗi intégré on ɗon Coupe CAF, woni match de poule Coupe CAF, hakkude muɗum e on ɗon club goɗɗo, mbawaten wiide rival moɗon, woni Génération Foot. Holno jiiɗa ngal ɗon pottal? Jaraaf mo ganduɗa oɗo saaha ne woni hollirde hoore muɗum, e guila ɗen potti ɗe ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum e ko yowiti e éliminatoire woni Coupe CAF, ha hande ɓe mbaɗi intégré match de poule uji ɗi. E jiɗɗa on ɗum e darde Jaraaf foti darade e saison hikka o? Championnat Sénégal, souvent so tawi a waɗa ɗum suivre, a nana championnat Sénégal, cikkata ko ne manque welde. Mais championnat Sénégal ene weeli ha maayi. Déjà minen no min goni DCW, souvent min gono haalde championnat Sénégal. Won yimɓe nan toon, ɓe battirata ɗumen e nder information ngaji championnat Sénégal. Hay match goto rattaɓe. So tawi ɓe njeeɓani direct, ɓe njeeɓa ɗum après e nder YouTube. A battirataɓe. Ɗum tagi matcheji ɗi, min fof, kam mono fof ene waɗi rêve, ene yiɗde jouer championnat Sénégal. Ene yiɗi kadi heɓde jouer championnat Sénégal, matcheji kewɗi ɗi ganduɗa, par exemple, matcheji, a nanta dille majji trop, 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 mais ko matcheji baɗɗi dur. Joni sa wi Dakar Sacré-Cœur e wonde AC Pikine, ala fof match o hedde Sénégal. Yimɓe fof tini match o, yimɓe fof tini victoire o. Kadi ko affiche mawɗo e début, manam première journée, affiche mawɗo poɗɗo noon, ɗum tawi dañi ampleur no hannirta nete. Harouna, temps meɗen nana doga dartaki, kadi won toɓɓe goɗɗe ganduɗa eɗen jiiɗi addude ɗum hen e yewtere nde, ko wona ɗum ko garanta rapidement e résultat ji ɗi, l'ensemble des résultats e ɗin ɗon match uji ɗi ganduɗa waɗino e week-end o. Ñande samedi nde, Union Sportive mo Gorée, kam huccodirno e Oslo, ko Union Sportive mo Gorée fooliɓe 3 buts à 1. Dakar Sacré-Cœur no mbiruɗen ni, kañum fooli AS Pikine 4 buts à 1. Teungueth FC ko kam jaɓɓino toon to stade Ngalandou Diouf, ɓe ɓe ganduɗa kañum goni AS HLM, ko Teungueth FC noon fooliɓe 2 buts à 1. Hakkude Guédiawaye FC kam e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni kippo mo Union Sportive mo Ouakam, ko ɗekki 1 but partout. Jaraaf ko kam jaɓɓino ɓen ɓe ganduɗa kañum goni les Granates, woni Génération Foot, fooli ɗum loggi 2 e 1. AJEL mo Rufisque kam nene jaɓɓino Walidane mo Thiès, fi ɗum 1 but à 0. Hakkude Tingue e ɓe ɓe ganduɗa kañum Linguère de Saint-Louis kam e Jamono mo Fatick. Ɗum ɗon noon ko derby du Nord wonno, ɓen ɗon ɓe mbaɗi ko ɗekki 1 e 1, ɗekki kadi hay goto dañani fartaŋŋe wawde markude e loggol e ngal ɗon pottal hakkude Casa Sport mo ganduɗa joguinomo caɗele e saison jawtuɗo o, hakkude mum ɓe ɓe ganduɗa kañum goni Sonacos. Ko wona ɗum ko Harouna, en gartat tan e ko yowiti ko ganduɗa kañum woni week-end des Lions. Week-end des Lions noon so tawi en kaali, ko ɓe ɓe ganduɗa kañum woni fettoɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe wonɓe toon to Europe en jii e oɗo week-end. Agal nde ummi toon to Olympique de Marseille e ɗen ɗon caɗele ɗe wonno arti en équipe nationale mo leydi Sénégal holliri hoore muɗum. Yeeɓi match contre Liverpool, vraiment waɗi très bon match. Kanko Nicolas Jackson. Aussi kadi amo o continent tan, hankkadi ɗo mboɗo andi Chelsea, ɓe gon koye moƴƴude. Te Chelsea sen moƴƴa, donc il faut Nicolas Jackson o tawi, parce que souvent kanko woni buteur maɓɓe. Donc mbiɗa andi ko hen Jeeyi. Talent mum joueur o ko avec des mentalités. Hoore de teñde, haqqille deeƴo yiɗi joueur. Kanko ɗum o joueur. Donc Marseille, ko il faut gona joueur baɗo, joguiɗo, baɗo pressé, luuho, duho, Iliman Ndiaye wona façon ɓeɗon joueur. Ɗum tagi sa woni joueur, mo wona joueur pression, sa joue Marseille, souvent a heɓat difficulté. Il faut gona pression. Ara joni ko rutti sa ko Ko rewo woni Mauritanie. Ɓe mbaɗa challenge uji maɓɓe TikTok, haɓe mbaɗa jubilé. Yoɓe paam noon, wona équipe nationale gonga e gonga ɓe pi, équipe ɓe pi ko équipe Sénégal fundi fundi rewo ko on ɓe pi ɗon. Harouna, commentaire e oɗon match ngal ɗon potal ngal ganduɗa Sénégal e Mauritanie. Sénégal mbaɗe encouragé, Mauritanie waɗe félicité. Gonga maɓɓe yoɓe belto parce que hunde ganduɗa hewani wonde aussi weeɓani. Donc so tawi ɓe keeɓi ɗum, il faut ɓe mbaɗa célébré normal. Parce que ko ferrude men, ko hoddi men quoi. Mais wona bal gonga e gonga de, o ko bal fundi fundi rewo wonɗo de. Ko but soccer. Min no jimi e score de, min hooram bettiyam. Cikkannomi ko cahan. Après, na min jeeyi mbiɗa ƴeewa vidéo ji, jimi tan ha ganden a fin vidéo, après jimi Sénégal fiyam. Jimi Sénégal fiyam, donc noon hankkadi ni forcément, a waɗa ɓe félicité tan, ala so après min quoi. Donc noon min dokki on victoire o, donc min mbaɗi on félicité, félicitations à les Mourabitoun de la Mauritanie. Ɓe ngannduɗaa kañumen dañi waɗde entrée pattam lamijo ko yewti e on ɗon tournoi mo ngannduɗaa kañum woni Coupe d'Afrique beach soccer paɗo toon to Égypte. Sénégal marqué, rati on ɗon match muɗum gadiɗo, kono noon match muɗum ɗimmi yo Sénégal dañi fartaŋŋe tigi rigi folde ha wawde artude hen tigi rigi. Eɗen ñaagono baɗoɗo teddungal leydi Sénégal nde mbawata artude ha tigi rigi ƴettita on ɗon forme mo ngannduɗaa kañum woni forme mo joguino. Ko wona ɗum ko Harouna, ko adi keɗen gudda yewtere meɗen. En gartat tan e toon to Fouta, to Kanel, e ñande samedi nde fettino final, final mo ngannduɗaa ko coupe MJK. MJK noon ko fedde rendinde sukaaɓe Kanelnaaɓe, ko kamɓe mbaɗno organisé on ɗon tournoi. On ɗon tournoi noon wonno représenté ko les 13 ASC gonɗi toon to Kanel. Ene wayno tan noon final o wonno ko hakkunde ASC Yirla kam e ASC Jam Weli. Ko ASC Yirla noon fooli ASC Jam Weli. Ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi ɗekki gootel e gootel, ɓe njehi tir au but. Ko nden ASC Yirla dañi fartaŋŋe folde ASC Jam Weli. Wadde noon ASC Yirla ko kam woni champion on ɗon tournoi mo tournoi MJK. Ko wona ɗum ko Harouna, en mbawi wiide e yewtere men ari ha ɗo, konngol ma battindingol, walla mbiyen hol wasiya mo ngannduɗaa aɗa waɗa ɗum e ɓen ɓe ngannduɗaa kañum ngoni sukaaɓe fuutankoɓe, ɓe ngannduɗaa ko yiɗɓe wuurde rêve mumen, ko wonde janngo e jam professionnel bannge fugu koyngel. Hol wasiya mbasiytoɗaa ɓe, e surtout kadi jinnaaɓe mum sukaaɓe ɓe, holno ɓe goppu sukaaɓe ɓe mbaawa waɗde rêve mumen, sabu ɗum hannde en njii heewɓe ne mbaɗɗo sport, ne mbaɗa football, ngonti heen hankadi, dañi heen ko heewi ko ngannduɗaa ma ko en mbaawi ƴettu tan exemple on mo ngannduɗaa kañum woni Sadio Mané. Eyi, ko goonga, ko a haali goonga, parce que enen Fuutankooɓe, o noon mbiɗa jinnaaɓe men ene manki anndude côté sport. Ɓe cikkata sport wonaa meccal. Ɓe cikkata ko fijirde. Ɓe cikkata sport ko fijirde. Mais to aɗa yiɗo woodi certains banndiraaɓe ɓe, julɓe ɓe, souvent neɗɗo aran waɗa intégré ɓiyum e nder centre formation. To kañum waɗan ɗum tous les frais. Eyi, même min ɗo jooni nanmi début e DC nde. No yaha ɓoosede nde, mi ene waɗi, aɗa fuɗɗo dañde heen caɗeele seeɗa. Fuɗɗo heen dañde heen caɗeele, mais wonno jinnaaɓe ɓe nganndaa heen, nganndaa situation football no feewi. Ɗum tagi ene waɗa difficile. Ene waɗa difficile. Ɗum tagi ɗum kemmi hay oɗon moment nde. Ko frère am gooto watta mi sauvé souvent. Jubayru, kanko waɗat tout. Kon salue de passage, hein? Mi salmini ɗum no feewi. Donc, tous les affaires ko kanko woni, kanko waɗata quoi. Parce que kanko hokki hay jinnaaɓe cuusal ni, ngaccee mo waɗa, ngaccee mo waɗa ni, ngaccee mo waɗa ni. Kanko hokki ɓe pellital e par rapport e oɗon liberté. Donc so tawi a jogiima liberté tan, tawi yiɗi wonde ko ngonɗa ko, forcément yetto toon. Donc côté Fouta, te Fouta nganndu ko nokku mo ngannduɗaa ko ene waɗi talent. Fouta ene waɗi talent. Les talents cachés. Ene waɗi talent no feewi. Parce que min souvent mbiɗa yeeɓa tournoi o, même Orkodiéré, so tawi min mi yeehi toon, hay so mi joue matcheji par groupe aji, matcheji ɗi ɗon, tellement ɗi yeehi toon, yimɓe jogiiɓe talent. Ɓen so tawi ngaddaama ga, mbaɗaama intégré, affaire o ko huunde nde ngannduɗaa wonde important no feewi. Ko huunde wonde important. Ɗo jooni min so mi haali côté commune amen to, mbiɗa yiɗi, hay ko wona Orkodiéré, aɗa yiya toon certains joueurs taw tellement jogii talent. Jooni so tawi centre de formation guddiraama toon, ko huunde wonde important. Ɗum noon, waawi waɗde ɗum tan ko jogiiɓe ɓe, kamɓe tan mbaawi wallude en e oɗon côté. Eɗen mbaɗa saluer de, eɗen mbaɗa saluer de passage Hayo des Agnam, ɓe ngannduɗaa ko club fuutanke mbaɗaɗo implanté e nder reedu Fouta, ne waɗe geɗe baɗɗe fayida. Ko won noon kadi ɓe ngudditi centre uji, académie ji, ngannduɗaa ɓe mbaɗa heen détecté les jeunes talents. En njii kadi centre mo Iyane Thiam gonɗo toon to Matam, e centre uji goɗɗi nan toon haa Damga Fouta en. Ɗin fof ko centre uji ngannduɗaa ne waɗa détecté zone uji ɗi, mais ɗum fof yonaani, yoni ki, yoni foti yonde kadi. Pourquoi pas hono no Génération Foot en nguddita ɗo ni e goɗɗi e goɗɗi, e hono majji en mbaawa udditeede toon to Fouta. Eɗen njogii les anciens internationaux, ko wayno Moussa Sow en, ko wayno Demba Ba en, ko wayno Mamadou Niang en, ko wayno Kalidou Koulibaly en. Eɗen mbaawi jaggorande sukaaɓe ɓe e nder région de Matam, mbaɗa heen implanté centre mawɗo, ngannduɗaa sukaaɓe ɓe fof kala jiɗɗo wuurde rêve muɗum football waawa arde toon, waawa waɗde rêve, waɗa intégré kadi ɗin ɗon kadi équipe aji mawɗi. Ko mbiɗa ko hokki en leçon côté Hayo des Agnam o. Parce que mi, hay DC ɓe namdo min Hayo des Agnam, mon match maɓɓe mo ɓe ñaarno côté Matam. Annda ɓe joué on match, on match alaa to heddi. Parce que Hayo des Agnam on waɗi siw partout. Donc hono makko ene waawi wonde ko Kanel, hono makko ene waawi wonde Sinthiou Bamambé, hono makko ene waawi wonde Orkodiéré, hono makko ene waawi wonde goɗɗe goɗɗe. Parce que kala commune mo njaaɗa, ma yii ɗon zone uji jiɗɗi football, taw ko wuurɓe football. Heddi ko ngalaa puusooɓe. Football, domaine affaire o ɗon ene waɗi, il faut wooda wonɓe caggal. Wonɓe caggal ma. Souvent ene mbambo, par exemple, mbiyama min ɗo joni, min Jubeeru, souvent kanko heedi caggal am, kanko wonmi, kanko waɗa. Kala ko ari hen ko kanko farñoto, kanko waɗa fof. Waɗni woni ɗum tagi jogiimi courage yiɗde waɗa ko mbaɗami ho. Jogiimi pellital. Taw kadi mi ala hen kadi hay secrétaire wotere. Woɗɓe yo mbaɗ hono Jubeeru waɗata ni. Mbaɗi ɗum, donc ko hunde nde ngannduɗaa, hunde wonde important. Hunde wonde important parce que sukaaɓe ene jogii talent ji nan toon. Jeunes yi kewɗi nan toon jogii talent vraiment. Ene waawi wonde ɗo jooni so tawi woni toon haa paari, il faut collaboration, connaissance ɗo e Dakar, malla connaissance en extérieur. So tawi connaissance o fuɗɗiima, centre formation o fuɗɗiima Fuuta, connaissance o fuɗɗiima ɗo, ɗo jooni aɗa waɗi collaborer avec Diambars, malla avec DC. Donc DC holɓe waɗi collaborer avec Lyon, Diambars, Olympique Lyonnais. Woɓɓe, woɓɓe. Donc noon ardata. Affaire noon, donc suffit tan ko il faut waɗe. Yaññine. Il faut yaññine quoi. So yaññine. Jogii sukaaɓe nan toon mbawi ballon trop. Même DC, boy goto ari noon, o ummi ko, anda fof hol ko village normal ummi, e tellement fort. Sa ndaari mo a ɓe kawere, ɓe mbiyata ɓeɗo holno mbawi wonirde toon. Homo fort trop, homo fort. Homo fort. Début no ari nde aɗa yiyamo won certains exercice uji hamo waɗa paniqué. Mais so tawi tan football tan min mbaɗi match ngaren tan jeune, tellement aɗa yiya mo joue bien. Mo joue normal, parce que mi kala namdi mo holto jeeya, o haalni wuuro maɓɓe ngoni, mais mi yejjiti inde wuuro ngo, mais on foti. Ma en ngartoy heen, ma en njogo plaisir ko si waawde ƴaɓɓitaade ɗum ɗo kadi laawol gonngol, ngarta ɗo e plateau he, mbaawen yewtude, sabu ɗum ko poɗɗen heen yewtude ko ene heewi. Ene wayno temps meɗen gasi haa laaɓi cer, konngol ma mbayniigu, ko adii keɗen mbayndire banndiraaɓe. Ay, mi salminii, mi juuriima hettotooɓe Pin TV fof. Donc, mi waɗi remercier, mi waɗiima remercier no feewi, no nodduɗaa ham ɗo heen. Donc, vraiment, souvent kadi aan aɗa waɗa message uji, aɗa nodda mi téléphone, hay so tawi a yalti ɗo, aɗa nodda mi téléphone, aɗa wiya mi ko to ngonmi affaire sport. Donc, aɗa, a humpa, mi humpa he geɗe ma oɗon affaire heɓata. Vraiment, mbiɗo ma remercier no feewi. Donc, mbiɗo waɗa remercier jinnaaɓe ɓe, donc, mbiɗo salmina ɓe, mbiɗo juuroo ɓe no feewi. Aussi kadi mi salmini grand am ɗi, kamɓe fof aussi yimɓe am ɓe ngondumi Dakar Cercle, wayno Djiby Ba en, Abla en, vraiment mbiɗo salmina ɓe, mbiɗo juuroo ɓe no feewi. Donc, mi salmini, mi juurima. Donc, ko ɗoon tigi ndewreten, e calminen ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni wattuɓe hakkillaaji mumen e ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa ko yeewtere heeroriinde senngo coftal ɓalli weekend, semaine garoowo, inchallah, ma en ngartu ɗo, ngartiden e mo ngannduɗaa kañum notre doyen de la maison, woni El Hadj Abbas Sarr, holno mbiruɗen ni tan, omo selli, omo e jam, mataw woni koye laawol tan, so semaine garoowo ma o artu, inchallah, mbaawen yaadude e makko tigi rigi. Harouna, ma wona min plaisir, minen aussi, Pini TV ara toon to Dakar Sacré-Cœur, wonma suivre e ɗin ɗon entraînement uji ɗi mbatta, e walla ɗen ɗon pottiɗe ɗi mbatta, Pini TV ara ñallida e ma toon to centre moɗon, woni centre Dakar Sacré-Cœur, inchallah, ma en liggoyo on ɗon fannu, ma en mbaɗ ɗum so Allah jaɓi, mbaawen ɗum kadi hollirde e banndiraaɓe. Onon banndiraaɓe suɓiiɓe yeɓde nde ɗo yewtere wiyeteende Boowal Sport, ko ɗo woni ɗo min kaddata e moɗon haa yontere aroonde, même waktu, même chaîne, inchallah.